S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Pin TV, on calminaama, on njuuraama, mbeltanaama no haanirta ni. Ko dañde tigi weltaare e kala sahaa huccitde e mon. Caggal nde nder Allah joom mbaɗe baawɗe, laamɗo laamɓe e laamɓe. Mun njehi par sahaa gooto, en njuulani Nelaaɗo mum ɓurnaaɗo winndere, Bajjo Aminata Bamba Farmata Bintu Yero Sa Takaram. En ngatti kadi e ko ngannduɗaa ko woni émission men, miin e mon, émission mo ngannduɗaa mi yewta heen hay sahaa gooto, ma wonda heen e banam gorko Kalidou Ndiaye, o wernoo mi yiyeede no feewi, ɓooyataa mon nganndu holko haɗnoo mo arde. Kalidou, a salminaama. Salmitaama no feewi, Fa Ndiaye, a weltanaama haa woni goonga. En calminii kala jeeɓoowo Pindi TV e kala baɗoowo commentaire, e dawooɓe e galle ɓe, e technicien ji men, Fa Ndiaye. Ça va? Alhamdulillah. C'est sûr. Hal ko njiɗɗa haalde ɗum noon, jooɗɗon ɗon, ɗum jooni jooni mon nganndu holko haɗnoo arde Kalidou. Ɗum noon walla wonde le dangro, comme j'ai l'habitude de dire. O mo ngannduɗaa, machallah, il fait partie de la Chine populaire. Yeppelele. Yeppelele. Hannde noon ko beltinɗo no feewi, hoccide e miñam, hono Moussa Niang. Moussa, a salminaama. A salminaama, Fa Ndiaye. En calminii yeeɓiyankooɓe Pindi TV. Ko noon tigi, mbela mo o ko vice versa, walla mbiye ko c'est réciproque. Tigi. Wonno ko e lewru novembre émission renndo men. C'était ma première fois mi, ndeysaan, ma émission. Aussi, mi yejjita ɗum noon quoi, parce que Ndiaye taarihe, walla nde caméra ji meeɗi huɓɓude, ngannduɗaa ko kucciɗa e majji, no wiye, c'était avec Fa Ndiaye quoi. C'était avec Fa Ndiaye. Ndeysaan. Kono noon weltanaade ma e arde ɗo hannde kadi aussi. Tigi. Min e mon, mi yante e mon, bon, voilà, kucciren e maɓɓe eɗen fof. Tigi. Ɗum noon hannde émission o weeɓata, nde tawnoo ko njiimi ɗo ko nan noon toon, kono on ñaantiima noon, Kalidou? Ko min jogiiɓe kaalis tan. Ah, hol ñaantuɗo ma? Min hannde ñaanti kam ko Doro Congaan. Ah. Eyi, Doro Congaan, gorko mo France, gorko mo Ndulumaaji, kanko ñaanti. Ndeysaan. Moussa? Ñaantimi ko Kalidou, Kalidou ñaantimi. Kalidou ñaantuma. Min ñaantimi ko Coumba Touré, moƴƴo tanam Raky, moƴƴo Samba, tanam, kono omo ngannduɗaa woni Mandi Mori Couture, machallah, rewi ɗo haa feewi. Kanko ñaantuma vaccin. Aha. Ñaantumo, ɗum noon, Kalidou, en nganndi en wayri no ardi no feewi, banndiraaɓe na naamndoo ma e tout. En ngarti ko ngannduɗaa ko woni émission miin e mon. Caggal juulde taaske, wadde banndiraaɓe tan juulma wuuri, en mbattini muuri, oɗon njallo, oɗon njaafo, min njalli, min njaafiima. Kono waalo Allah jaɓan en. Amiin. En njetti, en jaarni jinnaaɓe, nde tawnoo ko bowde en duniya e hannde yettude jinnaaɓe mum. En jaarni ngal helfa men diine e aada, en calmini ardiiɓe kala, ɓe bonnaani wonɓe ɗo e Pindi TV. Ɗum noon, Kalidou, hannde men min njewtidi e toɓɓe keewɗe. Kono holko haɗno ma arde, Kalidou? Eyi, ko noon tigi, wiyde tan yimɓe ɓe eɓe njarlo, eɓe njaafo, parce que neɗɗo timmaani, eɗen mbaɗa ɗo émission gila rawane. Eɗen mbaawi haalde ɗo ko ngannduɗaa, tawat ni en juumii heen seeɗa, eɗen njaafno yimɓe ɓe, ngannden en timmaani. Tigi. Fa Ndiaye, ko haɗno kam arde ko noon, ɗum haaju ma alaa heen. Tottu Moussa Niang continue émission o, mbasa ɗum bonnude. Moussa, aɗa faami ɗum? Holko haɗno ma arde, o wi laawol am alaa heen, min e makko eɓe mbaɗda émission. Te aan kadi aɗa waɗa sensé ngannduɗaa anndude holko tagi mo. Eyi. Aɗa foti anndude. Eyi. Ah, ɗum ko haala. Ko haala. Donc o wii mo rek ha eɓe ɗum ɗo caméra waɗa off. Eyi. Ɓe kaalan quoi. Non, non, ɗum kay mi aranta ɗo ko jiɗɗo weeƴde tan, weeƴa mo laawol gootol, alaa problème. Ɗum noon min njaha min ƴeewoya ko ngannduɗaa ko woni jenngal, ngarten ko ngannduɗaa ko woni rubrique men, naaten e rubrique people mo ngannduɗaa e kala sahaa ko ɗum min puɗɗorto. Hade min njaade e info musique, min mbaawa yaajnaade no feewi. Min kaala ko ngannduɗaa ko woni actualité gonɗi e nder leydi Sénégal. Acca noon ɗo na, Fa Ndiaye, caggal nde njeeɓɗen jingle men, holko ɓuri teeŋtude e people men hannde? Ɗum noon, noon tigi, Kalidou Moussa, ma min puɗɗoro people men ko ngannduɗaa ko eɗen nganndi COVID-19 ɗo fuɗɗornoo ɗo, eɗen mbaawi wiyde ko fin, début, fin année 2019 fayi 2020. Nden tigi noon no naatno e leydi Sénégal, usino woodi haa to woodi to tolni e fof. Nene wayno haa jooni actuellement ɗo wonaa ɗo ko wi président wiyatnoo ko l'heure est grave, nde tawnoo noon COVID o nana yooɓa pittaali keewɗi. Saabi tigi gooto fof nana waɗa sensibilisation no waawiri ni. O mo ngannduɗaa noon no woni Faramareen o, hono Waly Ballago Seck, renndini ko ngannduɗaa ko woni orchestre makko fof no diidirno, waɗi ko ngannduɗaa ko woni vaccination, ko anti COVID-19 walla mbiyee coronavirus, ko ngannduɗaa actuellement gooto e Sénégal naaɓe fof nana mbaɗa ɗum ngam noon waɗde sensibiliser yimɓe ɓe. Kono koye vidéo ji ngannduɗaa o waɗi ɗum publié ko ngannduɗaa ko woni chaîne makko YouTube yiya. Eyi, nan ɗon, o waɗi ko feewi, Fa Ndiaye, parce que hannde to corona o tolni kam, cikkumi, natti yeddinaade. Kala baawɗo waɗde vaccin, yo waɗ vaccin. Mi wiɗa haala ka, mi woɗɗoya heen, parce que aɗa faama tan. Tottu Moussa. Moussa, holko kaalɗa heen? Ko noon tigi, Fa Ndiaye, aɗa anndi ko ɓuri ɓuri heen yurminaade no mbiɗa ni, l'heure est grave, kene tolno e 130 milliards koppareeje CFA ittaama waɗaama heen. Jusqu'à présent ngannduɗaa ko état sénégalais ene ɓuri ngannduɗaa ko yewtude oɗo mboros yalta ngannduɗaa ko leydi ndi haa laaɓa. Ko ɓuri heen teŋtude kadi ngannduɗaa ko o vaccin ngaji, dose uji de vaccin. Ene wiyama 500 000 doses nan ɗo e vaccin mon fof, 500 000 doses de vaccin nan ɗo e Sénégal, yo yimɓe ngar. Ko kañumen ngaddana ɗum ɗon quoi. Hannde ngannduɗaa ko 2 millions de doses ene tijja walla mbiyen en ɗamina e nder lewru ndu. Fof noon ko rewtude mboros covid 19. Sabu hannde sa ndaari secteur aji ɗi fof mbaɗa touché. Ndaara combat ji paɗanooɗi, fof waɗaama reporté. Eyyi, ndaara kadi ngannduɗaa ko concert aji joomum en njehi haa mbaɗi signé, waɗaama reporté. Tu vois, donc noon ko huunde nde ngannduɗaa wayli e secteur aji fof, surtout ngannduɗaa ko secteur ordre sportif. Wadde mbiyen so tawi Wally Seck o ñakkimo, o ñakkini ngannduɗaa ko orchestre makko, pour janngo e jam kamɓe ɓe keɓa fartaŋŋe ngannduɗaa ko waɗde joué, wadde population so ñakkima. Hannde ndaara ko stade Léopold Sédar Senghor, base uji tegaama ko woni monument de la Renaissance, obélisque et tout. Donc nak, haɓen pecce peeje, yama kadi, bon, voilà, yimɓe te ma waɗ sensibilisé kadi, parce que so tawi gooto heen fof, kene ɓura 1000 personnes nana caggal mon, so tawi a waɗi vaccin tan, jiɗɗo Kalidou hannde ma rewe Kalidou waɗ vacciné, jiɗɗo Moussa ma rewe Moussa, jiɗɗo Fa Ndiaye ma rewe Fa Ndiaye. Ko wona ɗum namdade mbiyata waɗi vacciné? Non, min mi waɗani vacciné. Mi suwa waɗ vacciné quoi. Holmo mbaɗta vacciné? Bon. AstraZeneca walla Johnson, min vaccin ɗi ne, innde ɗi nan ɗo. Johnson, Johnson. Alan man fof kadi, bon, voilà, chacun est libre de faire son choix. Rewtude mboros covid 19, yimɓe fof njaani yo mboros covid 19 ya. Mais bon, voilà. Fa Ndiaye, Kalidou, holmo mbaɗta vacciné? Pulaar wi ko yo goonga haali. O watta vaccin parce que kanko o gumani corona. Kalden goonga. Non, aɗa anndi, wota saha yimɓe ko kaalata les hade émission fuɗɗaade. So émission fuɗɗiima yo haale. Moussa Niang en personne, en tant que journaliste, en tant que neɗɗo ganndaɗo, kanko o gumani corona. E Moussa, non, kalden goonga rek. Woto tottirɗo exemple uji, aɗa wiya mo vaccin o waɗi ko moƴƴi nan, an en personne, a gumani corona. Kalidou wimami que chacun est libre de faire son choix. Wadde haal ɗum directement. Non, ayi, aɗa anndi ko wimami secteur aji fof mbaɗama menacé, walla secteur aji fof mbaɗama touché. So tawi hannde ko vaccin wawi heen yaltinde yimɓe, min, je vais respecter les mesures barrières. Mais aɗa anndi hade ma waɗde huunde yo taw aɗa goongɗini ɗum. Waɗde masque fof, mais hatta min ko woni e nder ɓerdam ko, aɗa anndi neɗɗo kadi a wawa forsude hoore makko, libre conviction. Mais est-ce que a waɗi prêt pour waɗde vaccin? Vaccin, bon, Allah mbima to banden ɗayre fof fuuy toon. Mais Kalidou wi, o rennima téléspectateur wi, en tant que journaliste, en tant que ko ni mi gomani coronavirus. Alors que je fais partie de ces personnes qui sensibilisent. Oɗo ɓe sensibilise koye maɓɓe ɓe jeeyani. Aɗa wawi waɗde sensibiliser, aɗa waɗa devoir ma, mais an en personne, a waɗani gëm corona, a watta vaccin, an ɗum kalɗa. Ko min haali ɗum ɗo. Kalidou, an a waɗi vacciné? Min mi haalanma goonga, min komi mbannoɗo covid. Min no waɗi tan, aɗa mboɗo anndi ka juɗɗo arde e people. Kalidou, mais Kalidou, merci, Madame Sall. Fadinam Kalidou, min ngarta émission o. Sa waɗani, ɗum noon, aɗa waɗa sensibiliser, ka waɗani gëm corona. Sen jokki people men, Moussa Niang, Kalidou, jokken people men, people men noon ko o mo ngannduɗaa woni grand père. Grand père ko artiste guinéen oɗon mo ngannduɗaa, mbaɗaɗo suivre no feewi, il fait partie des premiers artistes ɓe ngannduɗaa dañi 2 millions d'abonnés to réseaux sociaux ji ha teŋti to Facebook. Malgré ñaw mo wondi o e no wayni fof, omo yiɗa, omo waɗe suivre no feewi, hay somo haala a nanta ko haalta ko. Konko grand père noon arno ɗo e lamorgo leydi Sénégal. Caggal noon to wonno to Lomé, waɗi recevoir ko ngannduɗaa ko woni trophée makko meilleur influenceur. Ɗum noon o ari ɗo e nder leydi Sénégal waɗde ɗo concert mawɗo, Guinéen ji fof ngari nottitade mo ngam waɗde beldital hakkunde Guinée naaɓe ha teŋti leydi Sénégal e Guinée. Wiide noon kamɓe jiidi yumma e baaba, yiide kadi grand père waɗde kadi yaade waɗde visité artiste ɓe kewɗe, Kalidou. Eyyi, min de kam personnellement mi annda grand père tottu Moussa Niang. Non, neɗɗo aɗa anndi, non, aɗa anndi ɗum tawi émission ɗi mbelata. Neɗɗo saɗa haala, haala e ko ngannduɗaa. Min mboɗo fadi ha kaala e ko ngannduɗaa, mboɗo anndi. Peut-être Moussa ni anndi grand père, min personnellement je connais pas grand père. Annda grand père. Wallahi mi annda grand père. Holto ngonɗa? Mbete a ƴeewata actualité? Min cikku mi est-ce que wona rafi ma on mi hakkille ma nde seeɗa. J'espère bien, hein. Wallahi je connais pas grand père. Moussa Niang. Eɗen heɓti heewɓe banndiraaɓe. Te heewɓe nan njeeɓa kam ngannda grand père. Mais ça fait l'occasion, parce que ɗum min joƴirira ɗo. Hannde so tawi haalama, Ali Fall ma addu photo grand père fof, goto fof ma waɗ découvrir hol gonɗo grand père. Mais kadi omo waɗa kadi motivé ɓe ngannduɗaa hannde ne jogii ñaw, mbasa waɗde complexe ko ngoni ko, Moussa. Kali ko ñakki walla so a ñakkaani? On ñukkaki taw. Eyyi, ko mbawɗen haalde Grand Pi, Fa Ndiaye, imme ko jiimo e réseaux sociaux, parce que Grand Pi hay so tawi woni naalanke, wona ganduɗa ko, ko naalankaagal makko waɗi mo fësal. Hay so tawi ganduɗa kadi woni jimowo, wona jimɗi makko mbaɗi mo fësal e geɗe mbaɗno. Mbeɗa ene jeeya ko waɗi fësal ganduɗa ko Grand Pi Eudoxia o. Tigi. Oɗon debbo ganduɗa ko ivoirien. E DJ Arafat. Popularité e DJ Arafat. Hokki mo code de popularité. E Sidiki Diabaté en. Donc nak, ko oɗon, walla mbiyen oɗon neɗɗo mo woni, bon, jaafoɗon konngol en. Ko doofollo quoi. Doofolɓe, pulaar e doofolɓe. Bon, ko ala darnde, ala ɓanndu, bon, voilà. Yimɓe njaggi ɗum comédie quoi. Et là, il a profité, bon, voilà, pour être un homme à l'international, quoi. Tu vois, hannde yimɓe ne kaala, bon, people, il y a Grand Pi avec Viviane Chidid, ɗum jarfi ɗum ɗo. Fof, c'est du buzz, c'est du buzz, c'est vrai, c'est vrai. E ko aussi ɗon kadi, o profite pour heɓde waɗde nguurndam makko walla entourage makko profite pour waɗde nguurndam makko. Yeru mum tan o waɗi ko ganduɗa ko woni premier album makko, woni ko waɗde préparé deuxième album makko, heeɓi ni yewude waade ha hokkimo 1 million, ko wiide tan omo waɗa préparé o. Ɗum noon nan ɗon tan taade Kalidou annama kam wasa ƴeewoyde mo. Sen jewti ko ganduɗa ko woni, ko ganduɗa ko woni people aji men, jeehen ƴeewen o mo ganduɗa woni Kalidou Ndiaye, gollotoɗo ɗo e Pindi TV. Kalidou mo ganduɗa ene waɗe émission Gandal Ceerno Mody, kono kadi émission kadi min e mon. Wan joguino ñaw noon mo ganduɗa tampinino mo no feewi, yimɓe fof no mbaɗa douté, kono ko wiyete ko tan, so tawi wutte no fodde juulade taw joomum tawaka, nde tawno ala haydara ko suurete heen, ko ganduɗa ko woni COVID 19, nde tawno heeɓi ɗo des ministres, heeɓi andaɓe, wawa kadi wirtade goɗɗo tan, mun ko neɗɗo tan, ko neɗɗo poti tan dañde ñaw, dañi ñaw, seɓori ɗum, saabi ari wadde résumé ni, on jii émission ji kewɗi, on jiyanamo. Ɗum noon, Moussa Niang, holko kalta heen? Eyyi, ko noon tigi, aɗa anndi eɗen jonnat darnde makko quoi, presque, no wiyetee ko, ko mesure aji mbaɗeɗi mbiyaɗi, ko ɗino waɗi respecté, parce que nde waɗi chopé virus o, kanko troisième vague o, o yaltani. Donc, mbiyen o waɗi respecté, parce que mo wawno arde piindi, bon, voilà, walla wiyamo force, so ari ɗo o waɗa, ganduɗa ko contaminé yimɓe fof, bon, voilà, il est resté chez soi, o waɗi respecté mesure aji mbaɗeɗi, ha hannde ganduɗa kadi, bon, voilà, Allah hokki mo sago makko, bon, voilà, il n'est plus en convalescence, omo ɗo yaade men. Donc, hunde ganduɗa, kala keɗɗo waɗi chopé virus o, o ruine force, mboɗo wonde pawngal mi yaade heen e geɗe mbaɗ noon, parce que ene jeeya signe mum COVID 19, ene wonde ma 3 à 4 jours, taw gonɗo an nani awa aɗa, aɗa moƴƴi. Donc, Kalidou, ene jeeya effet secondaire ko wiyon ɗo ganduɗa ko Moussa Niang gomani coronavirus, ene jeeya effet secondaire. E, ndekte, est-ce que prochaine émission ko médecin min gaddata, a andana men, après COVID 19, mbesa neɗɗo dañta heen dépression, walla ɗiɗon, parce que mi meeɗa waɗde émission, j'ai pas compris. Ko Kalidou, mi salmitimama gongol. Hannde a wonan jaade émission, gona kadi invité émission o. Kalidou, caggal COVID 19 jaggunoɗo ma ha saabi jooɗiɗa, mbaɗiɗa quarantaine ko juuti, a waɗani émission e fof. Ko médecin ngaji mbi a seɓori, gattuɗa walla? E, an kay woto wi Kalidou liggotoɗo Pindi TV, Kalidou mbaɗowo, wi Kalidou jooɗiɗo saram tan ɓuura yawde, walla? Eyyi, Fandiaye, Moussa, ayi, won hunde ko jinmi haalde. Min, nanguirmi COVID 19 ko comme palu, comme corona, comme Ebola, comme rafiji fof. Mais Ebola, Ebola ɓuuri. Non, exemple quoi, comme, manam, comme ni neɗɗo rafi ardata e ma, ko noon COVID 19 ardata e goɗɗo e goɗɗo. Mais c'est rare hannde njiya exemple, surtout enen communauté men fulɓe, rafi o heɓa neɗɗo, haale. Ɓe mbaɗi ɗum, mi annda ko sujet tabou wiyete, mi annda. Tabou, exactement. Eyyi, te pourtant hannde, min mi yiɗino won waɗde vidéo pour hollirde yimɓe, min mi waɗi COVID. Alhamdulillah rabbil alamin noon, mi waɗi test, mi waɗi positif, kono kadi mi saframa, mi selli. Hol moment mbaɗɗa test ɓe mbima ala wonde COVID? Non, mi, aɗa anndi, won ko hunde ko ngannduɗaa mi wawata ɗum haalde, parce que so mi wima ko heccanki, hannde ma neɗɗo wi heccanki de mi wondino e Kalidou, mi adda e hakkille makko sikki sakka. Mbawma wiide tan ko o saaha ɓennuɗo, min mi wondino e rafi COVID 19, waɗama testé positif, kono mi safrima, mi selli. Juste tan pour waɗde lancé message. No haɗe lancé message, on moment a raɓani hay goto galle ma, joom suudu ma, sukaɓe walla ɗiɗon? Non, mi raɓani. A raɓani. Vraiment, min holno mbaɗɗa, ka bannoɗo en période walla ka mbaɗaɗo quarantaine walla ka joñaɗo e suudu? Non, min koye suudam mbaɗami quarantaine, koye suudam cafrete noon. Te alhamdulillahi rabbil alamin, kala prise en charge ponnoɗo hen ƴettede, directeur min ƴetti, won Daouda Dia. Mi haalnete noon, vraiment. Kala ko nganndu, parce que mi jooɗima presque 20 jours mi yaltani. Kono kala ko cohlumi, walla kala ko foti hen safrede, Daouda Dia waɗi, personnellement. E dow ɗum ɗon fof, min jiiɗi anndude holno signe uji ɗi ngadde e ma, hoore ma musanno koyɗe ma? Signe uji arde yam, mi yiɗa haalde inde ɓe gondunomi, mais signe uji arde yam, c'est facile. Komi leliɗo ha jamma, affaire o waɗi kam jangol, articulation o fof ni muusa, maɓɓami. Goddolom ɗo kadi ni ɗumin. Personnellement, min pini, nawami hôpital, mbaɗnami test. Woni test, wona test hay PCR, mais test mo ɓe idonto ma waɗanede o. Docteur o wi kam min ko mbaɗu positif à Covid. A faami? Mi suuɗata ɗum noon, parce que sa yi kalmi ɗum, ko pour hollitde waaɓe no Moussa Niang en, Covid ne woodi. Non, non, au passage, mi salmini Ndeye Fatma Sali quoi. Parce que min nde ngummi Fuuta ñande ngarmi, ko kanko hokki mi ɗo fodde quoi. Mi signanno, mi nana articulation de Moussa, mais min mboɗo anndi mi So Ali Fall, est-ce que ça c'est possible? An, articulation ma no Moussa, an kadi noon, on daƴa min mi jooɗo hakkunde mon, est-ce que c'est sûr? Non, min articulation ko Moussa, ɓandu Moussa ko voyage, tampere voyage, kadi voyage. Kanko hokki mi fodde, vitamine. Jooni artu guuji ɗi ne arano noon. Non, Covid kam so heɓiima, hay sa ñaami lingom walla kaane, mbayata kono jarɗo lingom. Late uurataama, hay dara uurataama. Mais alaa ordonnance mo mbinnanteɗaa, so wonaa ya yar Doliprane, ya yar vitamine C, mbaɗa njooɗoɗaa suudu ma, mbasa yaltude. So tawi wonaa grave, so tawi ko grave noon, naweɗaa hôpital pour daña oxygène. Jooni a waɗi vaccin? Mi waɗaani taw vaccin, mais so mi ummiima ɗo hannde, rendez-vous am ko hannde pour waɗoyde vaccin. Affaire o nanngi gite ma, kono Covid no muusi de. Non, 4 jours, balɗe 4 a ɗaantaako. Fande, annda min iduno wiide ɗo, min, émission Ceerno Moodi, min meeɗa gonɗinde Covid. Tawi ko enen kaaldata personnellement, min meeɗa gonɗinde Covid. Mais neɗɗo huunde kam so heɓiima, ko ɗon seede waawi haalde. A faami? Pour haalnande, maanaam, leñol men ngol, yo ɓe nganndu Covid no woodi. Mais ɗum tan woni heen faami. Jooni a watti test, a mbiima a waɗi négatif walla? Non, aɗa anndi, maanaam, test mo iɗotoɗaa waɗde, on wiyat ma a waɗi positif. Sa safraama, a yii haa presque 15 jours, a wattan goɗɗo test, ɓe mbiima hanti rafi o wonti e Jooni en tottima autorisation mbaawa jokkondirde e yimɓe ɓe. Fanja, ɗum tawi kam arde liggaade. Ah, tam moƴƴi. Woto waddane yimɓe. Min ko mi celluɗo ndormi arde. Ko mi ɓiɗɗo gooto e neenam. Min de ko mi ɓiɗɗo tato e neenam. Ɗum noon, banndiraaɓe, ko noon tigi. Merci beaucoup. Kono namdaɗem tan, hol message mo mbatta fewde banndiraaɓe? Mais toon on wirini, min kalɗo e ma o, semaine oɗo tan mi yeehi ha hôpital. Dieynaba Sow wi kam, Fa Ndiaye, wat vacciné. O waɗi vacciné, mbimi mi suusa. Njaami ha cin, jiimi waɗo vacciné, ɓe duttimi. Pour hollitde ma tan, heewɓe, hay so wi gëmi ɗum wona à 100%, walla gëma ɗum kono no mbaɗa woni, no waɗi douté. Waaɓe ni tan mbaawa haalande yimɓe, gëma, holko mbatta lancé? Billahi, min ko mbiyanmami, Covid waɗi existe bel et bien. Ay maydeeli ji, ko yimɓe mayata ko. Mais ya, am ɗo, Genaala Yoff, gonɗo toon o, ko o wi, o wi ko yimɓe ngarata no ngubbe ko oɗo sahaa, kanko o meeɗa ɗum yiide. No hulɓini. Mi tottuma exemple dabbo. Gooto fof yo ƴeew statut mum. Est-ce que yiyata heen chaque fois combien de RIP? Ene woodi, ene woodi, woni yimɓe maayooɓe ne mbaɗe statut. Kala hannde, je défie tout le monde. Kala hannde ƴeewɗo statut mum, ma yi sehil ma, walla kaaw ma, walla bannde mbaɗaaɗo statut, walla sehil mum ne waɗi statut wiya RIP mon frère, walla mon grand-mère, walla ma grand-père. Nan heen walla mon ami. Walla mon ami. Kala jogiiɗo statut hannde. Goonga walla wonaa goonga? Ko kono ko warata yimɓe ɓe? Hulɓini, Yalla waɗa en jam. Ƴeewe genaale ɗe, hannde genaale ɗe ko ubbate, hannde leegal ma, kala ɗo njooɗiɗaa ko ga, kaari sankima, kaari sankima. Ko waɗata yimɓe ɓe? Min mi haalani ma haala. Yo Allah waɗan en jam, toon tigi duwontomi omo ngannduɗaa. Covid nan ɗo, yo yimɓe ndento. Non, yimɓe wona Covid waɗde existé walla waɗani existé kaali ɗum. Ɗon yimɓe natti, wona toon yimɓe gom, wona question wasde gomde. Wona question yimɓe gomani corona. Ko communication ɓe puɗɗi ɓeydude. Communication o Magui Fa Ndiaye. Surtout e vaccin ji. Alaa communication Sénégal kaali ɗum. Ene foti waɗede ngannduɗaa ko structuré. Holno tagi mi wiya waɗe structuré? Kono noon Moussa, Covid no woodi. Non, aɗa anndi ko kamɓe, aɗa anndi fotɓe hirjinden ɓe. Kaali so naate ngunndi débat o. So mi ɗumini noon, Fa Ndiaye. Wona ɗum ɗo, wona ɗum ɗo. Prochaine émission inchallah ko heen min kalda. Wonno tan ko ɗum ɗo, passage tan ngeen mbaawi waɗde kadi sensibiliser banndiraaɓe ɓe. Yo gooto fof accu heen haqqille, mbaɗen vacciné wu ngam mbaawon daɗde e ngu ñaw mo ngannduɗaa ko bonɗo, baroowo, leeptoowo no feewi, bonni golle yimɓe fof. Ko wonaa ɗum tan ko duwanaade kala mo ngannduɗaa jeyaa ko to Njaarem Limaamu Laay Ustaare o mo ngannduɗaa woni maire o hono Baydy Seye. E Covid wari mo. Banndiraaɓe fof. Covid wari mo. Ɗum noon ko neɗɗo moƴƴo. Mi tawii mo haa to bureau makko, wonnoo ko 4 avril, o waɗi amin recevoir minen e journaliste uji keewɗi, so Allah, neɗɗo mo ngannduɗaa ko neɗɗo moƴƴo, ko duwanaade mo tan e ko ngannduɗaa ko affinité mo dañde kadi e diiwaan mo, nokku makko. Min gasirte people men ko ngannduɗaa ko woni série oɗo mo ngannduɗaa woni Infidèle. Eɗen nganndi ko ngannduɗaa ko woni saison 3 o no fotnoo yaltude. Caggal noon bande annonce ɓe njaltino. Ay, o mo ngannduɗaa woni actrice Lena noon hollita wonde gooto partie mo ngannduɗaa omo yaltina heen ko ngannduɗaa ko en mbaawi wiide tedde ko hedde koyɗe ɗe tan juste e ɓanndu ndu dow omo ɓoorta ko ngannduɗaa ko woni ko sakki ko njaafoɗon e konngi ɗi. Ɗum noon saabino plainte uji keewɗi fayi e on, ko ngannduɗaa woni on série woni Infidèle, haa saabi ONG Jamde kadi dariima heen no feewi e Mame Matar Gueye en. Saabi tigi ɓe ɓe ngannduɗaa woni CNRA noon dariima ngam on émission, on ɗum ɗo série yahata e chaîne télévision ɗi fof. Holko woni heen miijo mon? Eyyi, infidèle kam, gila fotno waɗe censuré koko ɓooyi. Ah, oui, en tant que joueur théâtre. Non, hoto wi en tant que joueur théâtre. So mi woni kadi joueur théâtre, hatta kam haalde goonga. Won théâtre uji keewɗi gonɗi ɗo ɗi ngannduɗaa mbayaani comme infidèle, te eɓen keɓa vue uji maɓɓe normal. Infidèle, no wayi ni, waɗaani accord e enen nguurndam men quoi, enen en tant que sénégalais. Won ko ngannduɗaa, cinéma Nollywood en, walla nigérien ji, kamɓe mbaawi ɗum, kono enen en mbaawaa ɗum. Wadde infidèle fotaano dañde saison 2, haani dañde saison 3. Gila fotno waɗeede arrêté koko ɓooyi. Jaafoɗon. Kono an a yaadaani ko ɓe mbatta série on? Aɗa yaade ko boni an. Ko boni. Non, min mi namdi ma mbiyata a yaadaani ko watte série. Ko mi namdi to infidèle, ko boni woni heen. Est-ce que aɗa yaade ko ɓe mbi ko ɓe mbaɗa sensibilisé? Non, ɗum wonaa sensibilisé, sensibilisé so ngannduɗaa kala épisode jawtuɗo ma ko ɓe kaalnooɗo affaire góor jigéen en, couverture kayeji. Après ɗum yawta ko ɓe kaalata affaire sexe ɓe kaalata. Ɗum yaadaani enen aada men e cosaan men. Ɗum tawi infidèle gila fota waɗe censuré koko ɓooyi, hein. Ko deux acteurs jooɗiimi ɗo, a jelle théâtre, Moussa aussi no dille théâtre. Moussa, holno jiirɗa ɗum? Kono min mi yaadaani e censure oɗon quoi. Mi yaadaani e censure ngannduɗaa ko CNRA ƴetta communiqué walla mbiyen, waɗa, rewe ngannduɗaa ko Mame Mactar Guèye Jamra wonde waɗde censuré oɗo scène. Aɗa anndi Ibou Guèye nde winndata nde ko miijo ɗo miiji quoi. Et il fait partie des Hoto yejjit CNRA ko Conseil national de régulation des audiovisuels aussi. D'accord. Min mi yaadaani censure mo min mbaɗi faade infidèle. Parce que film o ko adi ina fuɗɗo. Jiita ko bindol ne winda quoi. Cette production comporte des scènes et un langage capable de heurter la sensibilité d'un certain public. Paris, ɓe mbaɗi moins de 16 ans. Hannde so tawi suhaaɓe ndogata heen, suhaaɓe ndogete heen. So tawi so ɓiima, ɓiye ndogata heen. Télé ɗe kuɓɓi moins de 16 ans a yi, aan foti waɗde ɗum ordonné walla kañum so Mais Moussa, ɗum weeɓata parce que enen hannde Sénégal, Kalidou, koye salle min jooɗoto, ko télé gooto wonta e, ko ɓuri heewde, télé gooto wona e suudu, yimɓe, galle yimɓe fof ngara e jeeɗo tawi. Holno mbatti production? Ɓe mbatti ɗum ko minuit. Alan hannde, firtaani ngannduɗaa yimɓe, aɗa anndi, en potaani ndaardude monde o avec un seul œil quoi. Kalidou, mandi ko kaalen o. Ala, mi anndaa, mi anndaa de. Monde o fotaani ndaardeede yitere wootere. Ala woni holno yitere wootere. Ko jour o yo won positif ɓolo. Te jour o, ko jour o, ko jour o. Ngartirten ko ngonka men, ngartirten ko nguurndam men. Ngartirten ko ko nguuraten. Ko ɗum tawetee nder production o. Ce sont des faits existants, ou bien a existé. Ko ɗum woni Min, je me demande, Moussa Niang, aan, ko hol monde ngonɗaa? Non. Parce que, naane mi, non, naane mi haalnima, mi wiima, ko boni, a waawaa waɗde feere haa moƴƴa. Goo, wat seesa tan, hannde infidèle, infidèle mbiimaami. Ibou Guèye binnduɗo ɗum o, kanko winndunoo Idole. Te nde o winndi Idole nde, vue uji ɗi o sohlunoo e financement mo waɗe Idole o, o heɓaani ɗum. Kanko nde o winndata infidèle, kanko teyi tigi waɗi ɗum wayi nii. Kanko teyi ɗum. Ɗum ko goo. Ɗiɗaɓel ngel, hannde, omo, hannde Café Avec waɗi ɗo cartonné, te waɗaani. Te sen ƴeewi série o, so nannaama wattani des jours, daña des millions de vues. Des millions de vues. No, ndaar oɗo série, sa hokki ɓe 1 million. Est-ce que wona aussi kadi Kalidou, ko population o, wona yimɓe fof, kono heewɓe heen hannde, diranto ɗum, sabu hannde série ji keewɗi nana waɗee, no feewi, no rewi laawol, yimɓe njeeɓata ɗum. So tawii tan waɗaama ko ngannduɗaa, tere ne njalta, haaluuji bonɗi no waɗee heen, parce que kadi won gooto épisode mo njiyatmi heen, won konngi ɗi ngannduɗaa, e ƴettoto. Pour min, aɗa waawi waɗde sensibiliser walla kaala ko njiɗɗaa ko, taw noon a waɗaani kadi heurté, walla? Kamɓe mbindi heen, comporte un langage et des scènes capables de heurter la sensibilité. Nden ko tawi ɓe mbaɗi ɗum heen? D'accord, mais Kalidou hannde ngonɗaa ko septième art. Il y a une évolution. Hannde ndaara, sa ndaari série Impact, njaafoɗaa e konngol he. Des artistes ivoiriens arɓe waɗɓe inclure e nder paysage walla environnement cinéaste nder leydi Sénégal. Ɗum no évolution, n'est-ce pas? Mi yiino artiste gooto o wiya so eɗen mbaɗa rivaliser, yen njaha mbaɗoyen rivaliser na Ashton Mensah en, mbaɗoyen rivaliser Will Smith. Ay hannde, Fa Ndiaye, personnage mo ɓoornoɗaa e théâtre o, a hulat, joƴƴinaa mo ɗa, hulata ko diine ma, un, kula renndo ma pulaar, deux. Sa huli renndo ma pulaar, walla miijima renndo ma pulaar, walla miijima ngannduɗaa ko Mais aussi, Moussa Niang, neɗɗo kadi de, alaa ko wonaa dignité mum kadi, walla? Attends, attends. Personnage e personne jiidaa. Personnage o bo waawaa bonnude dignité ma. Min mi waawaa waɗde soutenir wonde ngannduɗaa ko joomum caméra fawe, yaltina terɗe mum ɗiɗo nafa, mi waawaa ɗum soutenir. Mais njiɗmi anndinde yimɓe ko y a aujourd'hui une évolution très profonde e nder septième art. Yaltinde terɗe mum, ɗum ɗon ko partout. Hay so mi wirtiima ɗo debbo jooni omo yaltini terɗe makko, walla gorko omo yaltini terɗe makko. Demande Gandoli ñanden, hol gorko wirtini min ɗo, Boowal ɗo. En ɗon tuma ko haa heɓi les. Te ko gorko onam ni, mais mi darti mo. Wi mo mi ko welma, mettuma, ko mbaɗɗa ko yooɗani. Mais est-ce que tamit a waɗani ga ko neɗɗo no wawi waɗde, waɗa sensibilisé ha pora taw noon gañiraani, sabu won heen sukaaɓe hannde, sukaaɓe ene mbaɗi précoce. Njiya dañde 16 ans, cikka ko woni e nder monde men ko, wona fof de, wona fof watte théâtre de, walla wona fof de wañjire théâtre. Mais nous devons faire de telle sorte que ko kolliren ɗum ha yetto. Aɗa anndi oto ɗeɓat yo wona. Oto ɗeɓat. Jiɗɗo akara, Fa Ndiaye, il faut suusa kaani. Ko an ko an felliti wonde artiste. On, ça veut dire que ɓe mbatta ko an waɗi heen d'accord. An tottunoɗo ma hannde rôle mo ngannduɗaa ka koɗo ɓorta ene waɗa ɗum. Ɓortata. Aywa. Alaa ko wimami, mbimami, décence. Aɗa anndi so tawi ko rôle ɓortade. Kono min holno garɗa ɗum ɗo? Mboɗo waɗi boucle d'oreille. Mboɗo waɗi, ngannduɗaa ko certains genre teinte e geɗe mbaɗe noon. Supposons ndaara e nder série oɗon Bouba. A yimo e nder série, omo waɗi boucle d'oreille, omo waɗi fof, n'est-ce pas? Wona ko personnage. Nde ɓe ngari mbaɗi mo interview, ko ɓe tawi mo, omo waɗa tari alquran. Mimami. Ay Moussa, ay Moussa, o ses mi haala. Moussa, ayan ko kalata ko e réalité Sénégal wona gootum. Aɗa min ko jiɗmami haalande e haala dabɓa rek. Infidèle wona série mo ngannduɗaa ko bon exemple pour Sénégal. Goo. Ɗiɗaɓel ngel, alaa hay dara ko jannginanta yimɓe. Te ɓe mbima, mana, wat seesa rek mi haala, wat seesa rek mi haala. Ay hannde, cinéma, pensée, parole, pratique. A faami? Hannde, so tawi ko bannge sexe, ɓe njiɗi tottirde exemple. Eɗen mbaawi ɗum tottirde exemple, tawa jaraande suka debbo woni ɓooro. Goonga, non, goonga walla wonaa goonga? Parce que scénario o ne woodi no mbinndirta ɗum hannde, debbo e gorko, mais gorgorlu e sey, e sen, ɓe ngonaa gorko e debbo, ɓe ndesondiraani exemple quoi. Kono ɓe mbaɗi ɗo série ji ɗi ngannduɗaa, kamɓe leldi e dow leeso, eɓe cuddi mbajju. Mais waɗaani polémique. Te exemple ɓe njiɗno tottirde. Mais pourquoi pas hannde Infidèle? Hannde so tawi gorko e debbo no poti leldaade e dow leeso, yo ɓe lelo tan, gorko o suddo fooda, oɗo suddo fooda, tawa e ɓoorni comci, mais mbajjuuji ɗi tan ɓe poodata dow. Ɓe tottira exemple. Mais no waɗirtaake noon de, il faut ɓe kollira debbo o waɗa chemise de nuit, haɓa gali, waɗa ɗum ɗo enɗi mum yalta, mais pourtant jaraano. Goonga walla wonaa goonga? Hannde, réalité gonɗo Nigeria o, wonaa on réalité woni Sénégal. Eyi, jooni Kalidou, aan ka jouowo, aɗa anndi ko woni heen fof, comme no Moussa ni, mais ko namdal tan. Hannde yitte goɗɗi série ji no yihirta ni, série pulaar ko jooni, te ene mbaawi wiide ko Piindi TV adii waɗde ɗo mo série mo ngannduɗaa hannde nde yiyete million vue uji keewɗi, keewɗi, keewɗi. Série goɗɗi nana waɗa ɗum. Est-ce que wonaa onon ne ko mbatton coincé hoore mon saabi on mbaawa yettaade won, sabu en ƴeewi yeru ko ɓenni ɗo ko tan, won rumeur aji keewɗi ɓennatnoo ɗo, woni ka vidéo oɗo Jaari Salo, no wondunoo e joom galle makko e dow leeso, ko série wonnoo, ko série o joué wonnoo, kono après addi polémique keewɗo. Mbete aan, est-ce que wonaa ko ngañon ɗon ko ɗum woni ko addaa ko? Yimɓe ne mbaɗa ɗum pour waɗde sensibiliser, kono on mooñin ɗum haa saabi tonngi ko ngannduɗaa ko woni série ji mbatton. Hannde, mi wiyata affaire Jaari Sall, mi wiyatma mi d'abord ko waaɓe no Moussa Niang en. Hannde esprit mo ɓe njogii o, hannde kala no ɓe dañi kaalis, ɓe mbaɗi production pulaar, maɓe mbaɗ ko Infidèle waɗata ko, maɓe nanna ɗum e leñol ngol. Woto seesa tan mi gayna mi tottuma, min mi udda. Gongol ngol, Piindi woni c'est le meilleur. Kamɓe iɗi ɗo waɗde production hannde série woni jeewo mo ngannduɗaa hannde kala label pulaar baɗɗo ɗo série mo ngannduɗaa ko waɗi heen million ŋaaji ko Piindi adori ɗum. Ko caggal. Goonga walla wonaa goonga? Te hay dara ko waɗi heen vulgaire alaa. Hana laawol gootol ɓocciti amen woni ko Yacine ɓoorninoo ko, te wonaani e taille makko, woni chemise de nuit tan o ɓoorninoo, waɗa commentaire min ngacci. Pourtant, c'était Te hay dara alaa heen. Ɓoornugol ngol, ka Jaari Sall, min mi meeɗaa heen haalde, c'est la première fois mboɗo haala heen. Hay min aussi, c'est la première. Jaari, min o jooɗiima ɗo, Aïssa woni waɗi mo invité, o haali. O wi min Kalidou iɗi kam addude e milieu théâtre. Min iɗi addude Jaari e bande annonce série Layla. Min iɗi mo fawde caméra Fouta Vision. A faami? Jaari ko waɗi ko, ko baɗɗiɗo yanata. Ça arrive à tout le monde. Wonaa o woni première production makko. Ko juumɗo. Un point, un trait. O wattata ɗum. Kono a yaaɗaani heen. A nanaani ko mbimami. Ko juumɗo. Un point, un trait. Mais ko boni, a waawaa haalde, haalde, haalde haa moƴƴa. Te téléspectateur jolfuɓe e téléspectateur fulɓe ngonaa goɗɗum. Fulɓe, a jooɗoto seernaaɓe ne njeeɓa série. Ɗum tahi kala ko yimɓe ne mbaɗa, il faut ƴeewa ɗum, ƴeewtoo ɗum. Mais Infidèle moƴƴata hannde, moƴƴata janngo. D'accord. Parce que woni cinéma, woni image, woni audio. Woni image, woni audio, fotaani jogaade langage. Alaa ko holko woni fotaani jogaade langage? Parce que la musique aujourd'hui, elle n'a pas de langue. Walla heddotooɓe advisé taw ko américain ji, nanta e pulaar hay dara. Donc, hol yeeɓooɓe, c'est le message. Message o no waɗte percevoir. Te aussi, décence o, c'est vrai, renndo men fulɓe ene yiɗi décence. Ene yiɗi décence quoi, en fait, ɗum ti jettiɗi e geɗe mbaɗe noon. Parce que Complexe o nene e men. Mo wi gacce tan wiye pulaagu. Gacce, mo wi gacce wiye pulaagu, parce que gonɗa ɗo en devant le caméra, tu n'es plus la même personne. Wona gacce, ko diiniyanke, fulɓe ko ɓe diiniyankooɓe. Ko heewɓe jouoɓe kadi théâtre, wona fulɓe tan, kono baawɗo wonde fof. Heewɓe heen ko juulɓe kadi. Merci. Non, so wima gacce, so wima gacce, ɓe mbima mo hersata wana. Est-ce que kadi kalɗo wona yimɓe ɓe nana mbaɗa des séries, kono ɓe nganndaa ko no feewi ko woni cinéma? Bien sûr. Ɗum kadi ne jeyaa heen. Hersata natta aljana, so wima gacce tan, ko kersowo. Parce que mo hersata wawa wonde juulɗo. Juulɗo o woni kersowo. So woni kersowo, woni kuloowo, huleede, yiireede wone geɗe, huleede, naneede wone geɗe. Donc nak, production ene namda heen décence. Mais njiɗmi wiide, ko woto joomumen mbaɗa censuré e scénario jouré ɗo. Parce que kala scénario bindaɗo, objectif o ko message. Wona objectif o findinde. Non, non. Non, non. Ibou Gueye. Il fait partie parce que kanko wima Ibou Gueye. Ibou Gueye. E Sénégal wima, je défie quiconque. Personne ne va écrire un film comme Idole. D'accord. Min sa haali goonga tan mi jaɓat. C'est le plus grand scénariste. D'accord. D'accord. Ibou Gueye wima, o wima, man bi may bind Infidèle, xamoon naa ne coow bi lay indi. O nde windata Infidèle, omo annduno oɗo coow addata. Mais ɓiyu debbo ne jooɗi. Kanko teyi ɗum. Ala, ɓiyu debbo ne jooɗi. Eyyi, ñande wonde, saɗa waɗa invité, waɗ invité ɓe ngannduɗaa ko eɓe uddu émission. Tigi, émission o, hay so min mbelliɗo haa janngo mbaawa nanndiren, o Moussa noon o bannge, kalɗo noon o bannge, kono ma ɓuri yaaji so weeli Joomiraaɗo. Gasiren ko ngannduɗaa ko woni émission men, Info Musique. Advice yaltini clip makko, Volume, waɗi no feewi ko ngannduɗaa ko waɗi boum boum, waɗi bruit no feewi. Ɗum noon, kelle Allah weli mbeeɓaani, o wi. Eyyi, min ko ɗo ngaranmi, mi waynoro laawol gootol quoi. Fa Ndiaye, côté image, côté image, j'ai vu une évolution quoi, Advice waɗi évolué quoi, parce que no waɗiri clip o ni, bon, voilà, scénario no yaari ni, milieu environnement mo woni o ni, vraiment ça répondait aux critères musical. Te aussi ko image bawɗo yaade fawe partout. Trap music, urban music e geɗe mbaɗ noon. Ene wawi nawde mo, mais côté parole. Fawama trap bo. E fawama trap, mais côté parole, côté flow, j'ai pas vu une évolution quoi. Ko Ego Trip, min mboɗo andi. Ana ala gandal, Moussa Niang. Non, mi ala gandal. A ala gandal. Ko mbaɗmi e Ibo ko, min ko hip hopeur, mi anda hip hopeur. Hip hopeur. Ala ganduɗa. Sa wi son Advice o ala, sa wi son Advice o ala parole, holko mbiyata parole? Mais ko opinion am. Ko opinion am. Mais mi wa le pire échec, c'est le fait d'essayer de satisfaire tout le monde. A wawa wadde hunde welde yimɓe, les goûts et les couleurs, ça ne se discute pas. Min kalami ko ganduɗa ko perception, message, ko jiimi hen. Côté musicalité, mi yiyani hen évolution. Tu vois, o waɗi ganduɗa genre musicalité, o yalti ɗum Saliou Tasor, yimɓe jii, ganduɗa ko jiidade e ko waɗanno ko. Ayi ko hokki mo apport. Son makko Abou Djouba, c'est la même chose. Uddu émission ma. Oɗo boy, c'est la même chose. Mais oɗo son, affaire image, ɓornungal, tout, démarche, impact, dafa cool. Mais musicalité en tant qu'artiste, te ko kala ɗo wawata ɗum famde. Joni an kaldo holno jiiɗa? Advice, Amadou, Advice, actuellement, c'est le meilleur. Min wi noon. Ah, c'est le meilleur. Actuellement, aɗa andi ko woni enen problème men, enen fulɓe, goto banggue. En jaɓta jaɓande hay goto. Hay sen jaɓanino exemple, hande Advice no wayni, kanko woni Wally Seck fulɓe. Ko Allah waɗi ɗum, peut-être janngo e jam goɗɗo ɓurɗo kewde Advice arat. Mais actuellement, Advice, c'est le meilleur. Hay goto wawa ɗum innude. Affaire texte makko yooɗi yo. Te aɗa andi ko woni importance. Woni sa waɗi musique yo wel yimɓe. Haala ka yo na, won jimowo ɗo ay dina ma nama ray nangam. Te ala sens, mais yimɓe ne jiiɗi ɗum. Hande ɗon musique tolni, parole en ɗum, ça ne compte plus. Advice, c'est le meilleur, yo Allah waɗan mo jam. Ah, o wima ko parole, ma en uddir onon, o wima ko parole, ça ne compte plus en musique. Wonde ganduɗa ko parole, ça ne compte plus en théâtre, parce que théâtre ko findinde, musique ko findinde. Tigi. Ɗum noon, noon tan, émission o ma ɓuri jokkude o mo ganduɗa woni Salif Sarr, l'international. Salif Sarr, gorko mo Kounel Jam Sonko, waɗi kadi ko ganduɗa ko woni clip makko. An ne a jeyanoma hen. Machallah, mi jeyama hen. Clip o yooɗi vraiment. Bonne continuation. Clip o toon image, ça manque. Pour an. An udde émission, rokku wadde invité ha nga ɓe waɓa ni. Fa Ndiaye, temps o gasi, temps o gasi. Aɗa andi ko aɗa andi to min. Temps o gasi. Fa Ndiaye, min mi wona ingénieur de son. Mais, Fa Ndiaye, temps o gasi de. Pour an. Fa Ndiaye, je défie, wallahi, je défie. Pourtant, noon a waɗi hen ko million ngaji. O waɗi hen million ngaji, an. Solennellement, personnellement, image o manquani ma? Non, ça va. An e Allah. Allah maddumami de. Ça va. Allah maddumami. Ça va. O waɗi hen haqqe mum ha timmi, o ummima Amérique, o ari o ƴetti de. Kadi o waɗi hen ɗum ɗo. Image, ça manque. Ok, ɗum noon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ɗum wonno émission min e mon hannde. Sa oɗo, hokkam seeɗa, hokkam seeɗa, hoto waɗam profité. Ƴettutama. Mi annda holko woni hakkunde mon, mi nani kon rennduma gel, ko ɗum tahi oɗon mbaɗa ni. Min mi nani ɗum. Eyi, te sa woni a yeeyata hoore ma sabu a dañi debbo, o ala debbo. Jarani aɗa waɗi ni kadi ɗum. Sabu annda o niveau makko. Uddu, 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 uddu. Eyi, uddu. Renndo Pulaar fof ko juuma heen, ko taara heen, ko min kaali heen, min potaano haalde paami ko neɗɗo woni mo timmaani. Kadi ko fartaŋŋe o ko arde welde weltinde on, wiya ko minen e mon. Wadde minen e mon noon woni ɗon ko message. Oɗon mbaawi jannginde min, hamin mbaawi jannginde on. So min njuumi heen, njaafoɗon, njarnoɗon. Ko min e mon, ɗum noon ko holko mbaynotoɗa? Mi salmini mama yumma Aissa Ba, la puissance Peul, Eva Ndiaye, Kalidam, tokoram Kalidou Thiam toon to États-Unis, mi salmini. Mais mention spéciale, questeur Daouda Moussa Dia. Merci beaucoup infiniment. Ko neɗɗo bonɗo, yiɗa min jiidira, kono ala problème. Ɗum noon, so tawi a haali questeur, DG minen poti haalde e makko no feewi, nde tawno konko darnde makko fof, kono hulde makko corona. Neɗɗo noon so naat ɗo, yimɓe kabba masque, gel uji, en njii butel gel o pownomo ɗo jooni jooni fof o adda. Ɗum noon so tawi a ñawi kadi o darima heen kadi ene haani no feewi, nde tawno so wonaa ɗum tan ma raaɓ amen tan min mbaawa raaɓde mo. En njetti kadi kaaw men Abou Diop, konko ne kadi gila nde corona fuɗɗi haa jooni, 1 an et quelque, omo waɗa masque o ittaani ɗum. Ɗum noon jaarnude banndiraaɓe fof, kala ko ŋakki haa kay ñaagi mo yafoy, wonaa no faanaa, faanaa wonno ko weltinde mon. On njaaraama Moussa Niang, merci. Le Dangro, merci Kalidou. Haa gongol law, so weli Joomiraaɗo.